bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jaam hiire moɗon to gonɗon ene gonirɗon min calmini on min jetti on e kettogol moon haalirde rendo kasga bisimilla moon e jaayde meɗen to karallagal to ko Mika Sall ɓoye haalirde he ko Mamoudou Yaya Thiam gardini kabaruji men koni sifori caggal nde rokki lengue ɗe lomto makko mawɗo leydi ndi mawɗo leydi Sénégal président Macky Sall o bismi hande lomto makko ganduɗa toon to Addis Abeba to ɓe gooni gam on arde namdademo ko holno gollortono nde o ardi kawtal Afrique ko fewti e banggue tambugol jogogal leydi e nokku mo ganduɗa mo gaynaka ɓuuri hewde walla ɗo ɓuuri yaaji hande o saaha de ene wayno goho mo darnama gam ƴewde hol peeje batteɗe ha leydi ndi wawa tigui joguede jogogal moƴƴal caggal dimbere leydi waɗi toon to leydi Turquie xaal général de Mourid Sali Moutakha Mbacke o rokki temedere million copareji man CFA ɗen gooni ganduɗa ko jaayaɓe toon to leydi Turquie caggal keri men to Mauritanie hono caggal wongo mo ganduɗa ko Ould Cheyne avocat jo makko de mbi hande o saaha sifa gueɗe no bayni lorsque ngo fotani woppede e juuɗe police ɓaade kay kanko on ɗon Ould Cheyne o e nder police o sanki nder police o maayi wadde kay lorsque ngo farani woppede e juuɗe police to leydi Ukraine ene wayno Amérique hande o saari ene huuli haade ganda leydi Chine wallude ganduɗa Russie ballal manggal no fewi ha ko ene wawa tigui wallude gueɗe ɗe so Allah jaaɓi alerte ala rubino jandeji ko coccol ɓalli uddata jayde meɗen joni joni garen e facture ngo no mbiɗen joni e gardidi mawɗo leydi Sénégal président Macky Sall omon toon to Addis Abeba wonno subaka hande noon alerte ON o joddi mo ganduɗa kañum woni hono Azali Assoumani kañum woni hoorejo leydi Comore on kadi lomtimo e kaw gardi kawtal Afrique on noon ari salmindemo kadi ha joni kadi disnademo e holno tamburno hol no gueɗɗe jaranno hol caɗele o dañi hen ɗum foof noon ɓe jewtiti hen on noon hande o saaha de kañum joogui gardigu Afrique ɗo e hitande ko hanki noon enon kanko mawɗo leydi ndi o rokki on lengue ɗe e jonne capanɗe tati e jeego ɓiri mawɓe leyɗele e gouvernement ji kawtal Afrique capanɗe tati e joyyi mawɗo leydi eo ganduɗa nayo tawi kañumen gonda kañumen mawɗo gouvernement ji woni premier ministre uji tawtorama nden jonde uddinde aset hanki toon to wuuro lamorgo Éthiopie hono Addis Abeba toon woni ñiɓirde kawtal Afrique kanko on ɗon kanko mo ganduɗa président Macky Sall kanko de ene wayno o holli e wonde de ene walla omo ganduɗa ko président Comore o holli kanko de o arno tan ko hettade président Macky Sall o disno ɗum o ñaago ɗum kadi ha joni e wasiyaji kolko wasiytoma e holno foti yarude saabu on adimo e gueɗe ɗe o wi kadi gadiɗoma e ñiɓir fo kadi wima rento jaalal ɗum addunoma hande kanko président leydi Comore o jodade e mo lumti to gardigu kawtal Afrique omo ñaago on kadi nde dusatamo kadi ha joni e golle makko walla mo kadi e gueɗe kewɗe o wi noon kanko o weltima no fewi caggal nde jodde on o wi kadi on kadi waɗi ko fayi joni no fewi e nde ardi kawtal Afrique président Macky Sall kañum ene wayno e gardigu mum kawtal Afrique teskama kam gueɗe kewɗe waɗi hen teskama noon kadi ene jiiya e ɗen ɗon gueɗe wadde feere ko fewti ha joni e haɓade kala firtinaji batteɗi e dow rewɓe haali kan haala ko Binta Diop ko jonaɗo mo ganduɗa hooreɗo commission kawtal Afrique ko fewti ha joni e kareli walla ko fewti ha joni ganduɗa e dumugol jam Macky Sall e ɗonne kadi e gueɗe e rewɓe o holli hande wodey président Macky Sall manda muɗum o enne ene wayno waɗi ko ganduɗa ko hay goto meɗano wadde e nder Afrique sababu ne wadde o yeehi e leydi Afrique ɗe kala te kadi jonde kala kadi ɗo jooɗi ma haal kadi ha joni goƴa rewɓe ɓeyen ɗum noon o wi ko war sahani koko yejjittino hon kon kam o siftini te kadi o haali hen ko heewi o waɗi hen kadi ko heewi ɓiɗo mo ganduɗa ko Binta Diop on ɗon wi président Macky Sall de ene wan o dardima rewɓe tigui rigui e nder manda makko oɗo kawtal Afrique e leydi Sénégal suɓgoji présidentiel kañumen de hande o saaha pandima ene wayno noon o saaha kam ene jiiya e yiɓe wonde ko candidat ji ɓe hono Khalifa Ababacar Sall tawini woni koye e jillu e nder Sénégal noonne kadi e caggal leydi Sénégal ma won joni jonte kanko gonnorɗo maire Dakar o holliyde makkodi hande o saaha
ko socialist en kala ndanta gona gotum o holli dey en wayno o teskimu o dum nakam parti socialist jodima e jodima be kali kono be mi ko be gala candidat o yi kango non ko ndan ko mi wedi e rango socialist en kaldo bay wonde yo ngar njante e makko on candidat socialist en sub ngoji e 2024 ko fewti e bangi jogugol leydi ene wayno e nokku mo ganduda mo hono nokku mo ganduda mo hono ngaynaaka buri hewde e Senegal on ko wiyete zone silvo pastoral ene wayno dey pelle rendo jamburew e be ganduda ko rendoji dowri kayi man jodiima non aset hanki ngam yewde ebboji battedi ha kaldigal waaw tigi wadde ganduda bet on saatu ene wayno kam leddi jogoreti no hanirte ni tawi kan ko joggal modjal on saatu kadi ngana aynaabe kayi min kan ngam baawu kadi aynude en nokkuji diyen tawi kadi ndanyata hen kadi cedele hollam hande o sa pelle reno jambu yo e dillebe to bangi ngaynaaka min kalde hande o sa ene kawri wonde dey dum don ko hunde fonde wonde sen garti e bangi dorugol land part land pastef kanyum dey felliti ha joni nilnude hono meeting mum ponodo wadde aljuma no gase 9 fevrier aljuma garo do ton to boulevard andoyen to mbacke non ene wayno be kabir dum ganda hono prefet mbacke o amadun job no kam be dokkan dalil ko sabi e be nilna on don meeting pon wadde ton to mbacke siftinde wonde kam be non be jidino wadde e meeting bal bal nudde nyana jene fevrier on mutun non on prefet mbacke de ene wayno o rif dum o jawan sababu ne wonde demande banodo ngam yimiro o en yimi dir cinnin hen te wonde laaru ngol wi ko tata cinnin dir be no cinnin dum sabi o yi o wa yimirde meeting o barke lawol wi ko tato tagal dum non kambe pastirna ben be mbay tato ganda je cinni noy demande kess mo ganda e mbadi hen ko nyane aljuma no gas e 9 fevrier umar 3 heures ha fay minuit ko nyode Ousmane Sonko e wonde mum kabri wonde on meeting o haiti wonde e khabaru kebari e kiki de hande on ko fewti ha joni Ousmane Sonko ene wayno nyano noto to nyaawore makko ko e mo ganda kany woni mbay hono ma mbay nya das kam wonde no yaltinte auto makko on jolni on kulsi de yen das kam ene der dadi be yam yimbe ganda ko yimbe wodebe meto ko tokko wala ala namdal ngal nanam dum hande ngal ko Abdou Karim fofa na kanko jogi kongol lamu Senegal o ya meto ko dadi wodbe dum tagal leydi ngari do wolu dadi Senegal o don ko dum nanaki fa Senegal hande en jogi dadi be ganda wawi tigi rende kisal wawbe wadde fere ha jam art ha jam dumo e Senegal o jendamari nan do police nan do jiida kadi en ganda sete kirde ko no GIGN e bib dum do kala nan do Senegal Senegal jogi tew lam Senegal jidum dum non kay lam Senegal sogdan ganno sa hanno saha gomuji goddi en nato do dum non ko moje tan battede ha joni to te ummi kadi ha joni ko e lundi be yende fedde wiyetende Greenpeace te ko fedde de wana lamiyan kore darinde ngam den ka tarinde kambe de be dimi e rang fewde e lamu Senegal de labbinta alhali lana jeyaka ton to Rusi gon ko do Senegal gile jetati fevrier be mbi kala de kulan ganda mawka te hande o sa e ka awono fewi e dijje Senegal so renta kren so ko yehi lidi Senegal hankadi en won chatat no fewi sabu lana ka e ka jii kan tonno e temeder e nogas meter juutegi makatan e ko wawi dore kan tonno ujunnaaji ɗiɗi ton ɗum noon ko lana ganda so awi dijje Senegal so rentaki en wayno makka map ko heewi no feewi te soko maabi kadi so rentaki kadi tokos njahat ɗi tokos ndi kadi janngo jam ɗin kadi mbawata mawnude sakka kay jibino ya ha goɗɗum kadi wawa dañede hen non ɓe mbi ene wayno maaji Senegal hande no ngawirteni ene ɓurti no feewi so rentaki tan ɗo e saaha daɓa garo liɗɗi ma ɓeyto kadi sattude e wertago leydi ndi ɗo ɓe mbi oɗo ɓe mbi wonde lana ka ɗo holno heɓiri yamirore ha wawi tigi awdi e ɓiɗƴe Senegal hono Aliou Tine kanko ardi kanko kadi soosi fedde wiyetene think tank Africa Jom Center kanko dey o weddimi erango fewde e mawɗi leydi Senegal nde watte feere ha denña tigi rigui gonka ka to bangue dawrugol o wi hande ko on Macky Sall kañum jogi laamu kañum ardi foof kañum addi leydi ndi kañum wawi wadde feere hande o saaha deƴal ngal wawa tigi duumade ɗum noon fawi ko e golle makko e haala makko
aliwuntin haldum woni ko mo leni o wedimo erango nde wadde fere kam ha fitin oyna hande natti tigi e leydi ndi so agune hande o sa kanko o ardi mo cda o ardi mo rokatol afek o mo ande ko woni gede kedo non cele kewdo hande de o kaldigal tan bo wal dum tigrigi safurde non wal fere kam kaldigal wode kaldigal kat on kaldigal ganda gongdu gal to kadi ko dumi ngal ngasti tan kabruji men der leydi ko mo ganda kany woni khalif general de mouride ene wayno jonte tiagal diller leydi woni tontu leydi turki e gile jeegom fevrier turki hande o sa ene way maybum ngam tolno tiapan de nay e go ujnere bani adama kon lama hawri e lajal e din bad non ene won balle en jokki adde tontu turki e balle de hande habram wonde khalif general de mouride say muntaha bakke o yalti temedere million corporate men cfa o walde dum ganda ko jayabe tontu leydi turki don joni yewen khabru men tiagal leydi kabruji tiagal leydi kabru tiagal leydi gata don ko tonto dowla mauritani kettuden Moussa Samba Diallo simtane en ko buri tentude e kabru dor mauritani ko on waktu yoni ha to leydi men gambi en jilloto to lamor go leydi mutani ha tenti jarni bu ko fati e jojjenda ade be koliti hande o ko e baade didi woni ko be joggi gam heblanade ko fati e yitindirde mabbe e janiyam ko be hollide hono sankare soufi kamara hande o gile sanki faade joni hol nijo e dabbango mo be joggi ko fay hen dagmare wala men tobbe mabbe dimbende ko fati e heblanade gam rendi nande ko pereje ko fati e gorkaaji biete hamel min eren gandi en so tawi en keddev fanno be koliti sitingaaji wala biyen im seppoji bannodi di policeji pima ha o antiri to nokku safridu to hando be jidi ko heblanar ko fatire dinde coopérage so be dañi den coopérage on saha be nawo to Dakar ngam safriyar jokkodi safruñ mako e ko nanden be koliti hando dum e musibne feewi tumude on fiya ha gañi diga ala ko lamu wadi hen batte safruji e ko ndum den dum go jokkindir men gorkaaji bitte dembasat o holliti non nogas e jeegom nogas e jeedi lewru ndudo cholte mo gonden mabbe jor taw ko jonde heeriridi ko faati taw ko ben jaynen ko be kuccirar ko faati ha tenti e mayde gorkaaji bi tedde soufi en jillato wala mbir ha jonu ko laamar ko leedi mutandi keddel ha tenti ben taw ko toppiribe ko faati e jangde leedi mutan ha tenti haralleb humpiribe bange fannu jangde e koliti mabbe jubbind waqtuji paadi di ko faati e duniya e xofugo juude taw ko kereje be koliti laamu digga ala ko bosnibe ha tenti e godagal mabbe gile e jobdel mabbe e gonangal ko faati e nokku to be goni do toppirade din gonangal ale sago laamgu yeccitobe toppirobe toppito gonangal mabbe gile e ya ngarta e ko nande be koliti so tawi ni jokki mabbe kof taw ko jofdo jongo juundo taw ko e ko nandi hen do wono lamgu yeccirak ha tenti jagorgal kal nangal ko faati e jange toppiraake be kambe ya ngataa ene sadi gile e nokku taw ko karalle wala be taw ko nokkuji keri to be ngoni e otoji taw ko ya ngataa e ko nanden alasago lamgu yeccitobe moji tinabe ko nangal mabbe so tawi dum ala kambe ko be hofebe hofugo jungo taw ko juudgo dum ko janginobe lal toppiribe ko faati e janginobe ha tenti rewdibe girimdi e les lesere don e lamargo leedi mutanul len leedi e ko nandi en men dewido so Allah lamdo jabi assalamu alaikum badan tampe en celi jam tanni jaw non bandrabe jafulon non dum wonno ko Moussa Samba Diallo to ngam non hande khabruji ton to dawla Mauritani ena wayno ha joni to leedi Mauritani ena wayno hono bieteedo Mohamed Ould Amar tay kanko ko mutune kanko de o subtama gongol ngam ha joni o jokka ardade e fedde tambi ne ko feewti e bange jangde tay kadi ko to fedde ganda ko arbebe tinde bange jangde non kadi e pinal e karallagal non eno subtama kadi ngam do dubi nay o jokka ardade fedde kanko ardi fedde gile 2019 o lomtino ko bido ko biyetedo Saoud Hilal Al Harbi ene wayno non o subta ko tiagal kay joni jetti biri wande tawi de fedde nde wadi dum ardino jonde nde ko ministre Irak to be bangi jangde o yete ko Ibrahim Namis Al Djibouri to yidi Burkina Faso gasi youtube sapr ganda de soldarebe France badi ton am Burkina Faso habi alat hande sapo jene hilouru fevrier gasi ala bangal la labjar hono operation sabre dum woni jaltugol hono dadi be leydi France e der Burkina Faso non
gouvernement Burkina Faso horum tengtini dum don ene woni to Nigeria ene won sungujo be kambe nogas e joy février hande o sahade ene wayno hankadi kam fandima kandaji di hankadi campagne wuddui monen kala nana woni e dal mudum cakti ngal to bangi campagne o woni winter hankadi maru heddi hen kandaji di monen kala nana jawti gri woto be no wawi tigi hebir hakilaji won gam su yonti mba wotande jom nena aset de jogi do gan gon lawake hon parti gundo lamugo kanko dey o wiyete ko hon bola tinubu wono ko to nokku en wi Maiduguri non ko wuro lamorgo eta Borno don ene won ko en nokku mo ganda mo bokku haramen ud waji tigi wadde jankuji men en won non kanda goddo en wi Atiku Abubakar kay wono ko to nokku en wi e yola dum don kadi kanko ko e bismo ganda ko bismo do wari on saade kadi o naati e on nokku e etam ganda wiyete ko hono Adamowa gonnodo vice president kanyum en dabo o saha man kanyum ne kadi lawol jeku bi wol gam artade leydi Nigeria to leydi ganda hono Ukraine hande o de lamu Amerika ji kul huli kul mabbe kambe ko hakkunde Ukraine e Russie ko hada Chine nadde hen Chine non kam so nari hen ena anda wadal ko Russie te kadi sin so nari walli Russie eno ay kadi wayudut no fewi e yadu hari hakkunde e Russie e Ukraine e ko habri lamu Amerika to Allemagne eno wayno to wuro mi ganda Munich ton de ene wayno conférence mo minibo ministre français hono mo ganda président français Emmanuel Macron angode ene wayno o wi yidde makko ko yo Ukraine fol Russie hasoto kam o duaki Ukraine kam ene way momta ha joni wuro la morgo ngo hono Moscou kon ene wayno ko ene way hande o saade ko jogido kongol ministère affaires étrangères mo Russie kanyum wi ko France haldo ko dum don dey ene won ko hal ganda ka wawa jabatte kan ganda ka famota ko sabu kambe wona dum be poti halde hande o sa non wiide wonde honno yo Ukraine fol Russie kono kam hoto was hoto fusu ganda wuro lamor Russie go dum don ko hal ganda ka porani halde e wiide min on don jodi ko gol ministère affaires étrangères leydi Russie jonjoni jeven khabru man cioftal balli sol balli équipe mo Sénégal taw suba be ndion dubi no gas kambe be puddima hande dafir mabbe ton to Égypte be kawdo non ko équipe mo ganda mo Nigeria be pi Nigeria gozel indiga marque bitok be Souleymane Faye ne petti hol hojumaaji chapantati e jenay ko addi dum Égypte e Mozambique mbaddi dekki e dekki jango en wayno dum ko nyalama ganda gadano on en way non madum jokku soola jabi sabu potitu de kadi ma jokku en wayno jango soola jabi ko pool B o jota sa pool di en ko di nay pool fuf equipage tati men ngar soola jabi e programme on don jango soola jabi Uganda hawrata ha joni e leydi South Africa match goddo ko hakkunde Sudan hakkunde Sudan du Sud e hono Congo ko woni match kiki de ON Tsbar woni Uganda hakkunde mum e Centre Afrique ano Sadio Mane yottiti hande entraînement o wadi entraînement hande équipe Bayern o tagal ben hankinde jeu championnat hande mbadi entraînement kanko wono ko tawam on entraînement e der équipe o dum non fof o yottiti entraînement kon ko bangem ko won hande non kam o wadi entraînement e groupe o kala non kadi e bon sar o holli weltare mo kanko de artude e der équipe e ganda o tawto o yiti kadi ganda fajidi makko e der équipe Bayern Munich o yiko weltare mo mon sa goni kanko ko football woni matchal makko dum woni ngurdam makko wadde kay so arti e matchal makko gal dum don ko welam tigi wonan dem kanko Sadio Mane dum na yaram ton to Europe championnat Europe di ene wayno to Espagne Barcelona ene jorno mitanane Barcelona dañno didi e Cadiz dañani hayndiga hanki non Real kanyum fino Osasuna didi e ndiga to Angleterre kambe ne matchuji petti hande Tottenham fi West Ham hande didi e ndiga Manchester United fi Leicester hande tati e ndiga
to France kamben e petanno ene wayno nane nembaritande hakkunde Marseille Toulouse ko Toulouse dagno gotel Marseille dagnano hay ndiga siftinde hanki Paris Saint-Germain fini Lille anay e tati Paris Saint-Germain wadino saha wadino mwene ko adi ko Mbappe ne egalize Messi rocky beat victoire o Paris Saint-Germain tan additionnel o ene nan ko dum wonno ko buri tentude xamu ceftal balle jom jom ngaren e siftin gol kabruji meden gardin xaburuj men ko ni siforno en kali hala president Macky Sall mo ganda o bismima hande horejo leydi ndi hono horejo leydi ndi hono Comore o wiyete ko Azali Assoumani on lumtido mo e gardigu kawtal Afrique on arno ko disnade mo e nyaagade mo kadi nandade mo kadi ha joni wasiyaji to ban gardigu kawtal Afrique a joni e kaburuji men en kali hande hala joggal leydi en nokkuji do gaynaka outoskede e Senegal en kali gadi hala millionaji temde ko porej men CFA de khalif general de mur sey muntakham bakay yaltini ngam nelde tontu turki ngam wolude jayabe e diller leydi tontu leydi turki tagal keri men avocat ulde chen en wayno kambide be bi o sas babude warngo ko mo ganda ko ulde chen bar wonno kay ulde police wada ko ngob foran hal finete e policieji sobzoran tak ben dum ndo gori ko yo abade e hono nanji dibe mumen ha joni e khabru men hande hono leydi amerique holli kan o sa kulul mudum to bangi nan golle chine e harnde ha do chine adu balal mantingal wal dum leydi russie ko ciftal balli wudi jayinde de to karallagal to wono ko mi ka sal be halirde mamoudou yaya cham ala jarama on jarama kettugol so ala jabi boyata ngarne khabru men tintinali e jam ko nan garande ne galle Thank you.